weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to daka mondulmaji daka asnde balla daka lukseyba gorgola ko on waktu yoni ha to daka mo semme kame daka mo ɓuulon kaje e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ko ɓuuri jiccude ande jeyidiri ndi ko haalande gonnoɗo hoorejo leydi sénégal hono président Macky Sall yeeso société civile toon to New York wa arte yaññade fitinaji bannoɗi hitande ujunnaje nogase goho hitande ujunnaje nogase nayyi wa yaññima hen no feewi to leydi Mauritanie parquet mo noksoɗa holliti nanguiri ɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo ko yennudeɓe ko fate symbole leydi ndi kono kadi ko ustudeɓe ndimagu leydi ndi ko fate banggue gueɗe racisme yagala to leydi Mali pelle tati société civile ana kolliti joƴƴini ɗirwol wullitande to yeeso tribunal union africaine gam hollirde wargoji musti bannoɗi toon to hombori ha gandaken toon yimɓe hewɓe mbasen pittal men taw ko koninkoɓe leydi Mali kame wallidiɓe muma toon to Guinée Conakry nalankoɓe ɗiɗo hanki taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso hay soɓe lelota ko Mariama Ba kame Mariama Kaba ɗum ko caggal nde ɓe ƴattodiri ƴattoje musɗe e nder laylayti rendo kabruji men mano men ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire RDC Congo Afrique du Sud ma en jaa ha toon to Moyen Orient musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamina bandiraɓe julɓe taweteɓe to leydi Gabon tenti noon taweteɓe to Libreville Gabon tinte ko tintete ko halifa diine moƴƴo labɗo reedu gando jabanaɗo duwaw bajetoɗo pasitoɗo yimɓe faade moƴƴere woni ceerno Sarif Ahmadou Mamadou Seydi Haydara gorko mo Ciloñ gorko mo Afrique ene tintine dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe to Libreville Gabon halifaɓe diine halifaɓe aada e dendagal ɓesguji Sénégal naɓe Mauritanie naɓe Mali naɓe Gambie naɓe Guinée naɓe taweteɓe nder leydi Gabon bisimilla moon e garagal ceerno Sarif Ahmadou Mamadou Seydi Haydara gorko mo Ciloña o saaha omo tawe to Congo Brazzaville kono so haaji jomiraɗo ɗo e mayirɗe ndu lewru avril mawo yetto toon to Libreville Gabon kala noon jiɗɗo hen ko laaɓi mbatta koye ndeɗo hen tongode 00 221 77 641 73 58 kono kadi ma yi toon ko laaɓi e ko waɗi fayida wasiyaji e wajuji kala muɗum kono kadi kala jokkodirɗo e Demba Mala Wagne walla ceerno Kabiru Ly to Libreville Gabon ma e ɓen ko ɓuuri labde bisimilla moon ɗo ceerno Sarif Ahmadou Mamadou Seydi Haydara gorko mo Ciloña gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala koko haako naturel iwko toon to Kordi Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mobare nogase goo seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulen tintina dendagal umma islamique kala dendagal bandiraɓe julɓe Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ha toon to Dakar mo Madina Gounass to wuro teddungo Madina Gounass wonande ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mama Siley Khalifa Diine to kay hayɗi so haaji jomiraɗo omo wayni dendagal dental julɓe omo wayni dendagal bandiraɓe julɓe kala ñande alhamisa paaɗoɗo henno so haaji jomiran hawray nogas e tati lewru avril mawo immo ɗon ɗo kay hayɗi ngam faade toon to wuro teddungo woni Madina Gounass ma o yaa toon to Dakar Madina Gounass so haaji jomiraɗo ñande hen aljuma ko toon wo juulata juulala juma ngala Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo moon Sar Abdoulaye Sarr kame musidɗo moon Haali Abouba ene wiyamo laawol jaam laawol ɓurala jaaha e jaam garta e jaam ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley Khalifa Diine mo kay hayɗi kompital min ɗemgal pulaar gartaten koye haalande gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ɗum ko hanki o e yeeso société civil en toon to États-Unis de Amérique namde ko faate banggue oɗo saaha daranademo ngam yidde ƴamde jooɗorde wonande fedde gootago windere ɗum noon ma gurdam joomum hiñe ɗo rewi kala ƴewte so tawi ala perguirte mantiniɗe ɗen haɗa joomuma wawde kay ƴamde nde ɗon jooɗorde kanko noon wo arti ko fate duuɓi makko ɗi wo jooɗi e gardidi leydi ndi Sénégal ɗum ko tugganma tan wonande taw koye ɗiɗo fitinaji bannoɗe nder leydi ndi Sénégal hakkude 2021 ha faynma 2024 ha gaɗa jeeyi sababu ken toon capanɗe jeetati fittandu e wiide won hen dañi ko heddi hen warti e hollirde kay ɓen hutornoɓe doole yinnoɓe tettude laamu ngam doole kanko no o suɓama o toɗɗama o woni hoorejo leydi kono kadi e nder wondore nde o wondi e sarɗiji leydi ko rende leydi ndi e rende ɓesguji leydi ndi ɓen hutoriɓe doole yiɗɓe tettude laamu ngu keli bonni duppi galleji jeeyi sababu ni duppude ay bisoji badɗi yimɓe ha jeeyi sababu wasɓe hen pittali mumen
ɗeɗo henne gueɗe kala ko fitinaji ɗi ganduɗa ɓen hutoriɓe ɗen doole kono kadi andudemo ko joom haqqille mawɗo o ƴamani 3e mandat ngam andude leydi wona noon jogorte ngam wononɓe kaso ko ɗum jeeyi sababu noon hayso yimɓe makko jaadani e makko o yaltini kuulal ngal ganduɗa ne adda beldal e nder leydi ndi Sénégal beele ɓen wonɓe kasoɓe mbawa yaltude nde ɓen jalti noon mbawi jeeyede sumgoji ɗi taw ala kala heedam heedago haydara nde ɓe gañi ɓe jooɗi ɓe duteɓe kaala ɓe mbiyamo kanko jeeyi sababu ɗi fitinaji e ɗi wargoji o holliti so tawi tan aɓe jiɗɗen gueɗe kala laaɓa ɗum noon yooɓe guittu ngal kuulal ngala wanno beele jaam arta e leydi ndi on saaha kamɓe kala ɓe gonay wellata nden noon moni kala ma ande hol gadduɗo ɗiɗo henno fitinaji e ɗi wargoji kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall won namdama ko fati e debati gorkati en o holliti nde o wonno hoorejo leydi Sénégal o meeɗa jaab heñorede ɗen gueɗe nde tawno leydi kala hinde e kala leñola ene jogui pinal mum ne jogui kadi diine mum ko sali kamɓe noon diine mabɓe ne sali kono noon nde tawno ko luwaji ɗaccaɗi ɗon ala kala ko haali hen hay batte saabu o holliti hayɗo e États-Unis de Amérique ene ɗo henna ni dagnanoma kono nguɗo laamu ko ari ko oɗo saaha holliti gonɗin tan ko debbo e debbo gorko e debbo e gorko wonande gorko e debbo kono gonɗinani debbo e debbo gonɗinani gorko e gorko ɗum noon moni kala e pinal sifa on no yaratani kanko on gonnoɗo hooreji Sénégal hono président Macky Sall ñalawma janggo alarba ma o daro e yeeso wonande ɓen toppitiɓe fannu ɓen ƴamoɓe leppi ngam lomtade on gardiɗo fedde gotago windere ma o namde hen namde kewɗe no fewi ñalawma janggo noon haqqillaji kala ene ketti toon to New York suudu sarɗoyeji ndu leydi Sénégal lulde muɗuma ngam jaɓɓade ɗe jagorɗe leydi Sénégal jagorɗo kala ma nodde toon ngam hujjade ɗe koppareje ɗe ɓetono ko fate golle to nanni ɗoɗe ndewi noɗe jaari kala woni audit ko fati ɗin fannuji ñalawma hande fuɗɗoto ha 6 lewru mai kala jagorɗo ma waw nottade ɗin fannuji taw koye lulde toon to suudu sarɗoyeji ndu leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hanke hande kala wonande jonde some wattude sappo ɓiire ko fate nden kay kisal e nder Afrique hanki o noon o waɗi hen haalande mawde e yeeso yogay hooreɓe leyɗele eɓe notaniɓe e joɗaniɓe leyɗele mumen o holliti oɗo saaha Afrique fotani wadde keerol to banggue ɓen koninkoɓe to banggue nden kay kisal ene foti jangguede e AES ɓe ganduɗa hande ko armé goto haɓade beele jaam e kisal e ndenago ene arta e leyɗele men saabu holliti fitina wawa wonde Mali Sénégal daña jaam nonne kadi Mauritanie banggue goɗɗo ɗum noon so tawi armé foti ko rende ndimagu e kisal e jaam e deyre armé ji ɗi kala potani wadde heedi heeɗa foti ko wonde armé goto ɓe konnguɗi ɗi o haali Afrique foti ko wonde neɗɗo goto kamɓe kala ɓe ƴeewa ɓamtare mabɓe yoga e lamɓe leyɗele e ɓen joɗaniɓe tawtoraɓe taw koye dow oɗon sifa jagorɗo jangde mo leydi Sénégal Moustapha Guirassy o holliti hanki ɓe darni bibliothèque numérique ngam wallidde élevaɓe ha mbawa jogade jangde e jiilidi yaadude e jamanu tawne wona tablette uji walla téléphone aji walla ordinateur uji beele jangde ɗe ɓuura wonde kesamago ha yaada e jamanu ñalawma almudo moɓe inniri journée de talibé yuɓɓinama ñalawma hanki o ɗum ko toon to Kafrine taw kadi koye fedde wiyetede Soso village ɗum noon eɗen gandi ko fedde darinde ngam wallidde sukaɓe almuɓe eko mbiyata ndeyi daara yummum almuɓe ɗum noon hanki yuɓɓina toon to Kafrine nde fedde Soso village holli Soso village enfant de la Rue ɓe kolliti wonande ken tolno hande e duuɓi 5 koɓe ballodiri junggo e junggo taw koye équipe gonɗo toon to Belgique ken tolno e ujunere e temedde 5 suka almudo wawi ɗoftede to banggue jangde to banggue safara to banggue koltu ha e banggue ñamde yarde kala ɓe kolliti maɓe jokku hen e taftorede superfet tawete toon to Kafrine ñalawma hanki o ɗum woni ko yuɓɓina
e dow oɗona sifa garten koto banggue politique Pastef Ousmane Sonko nana tan ɓeydo fodde yimɓe mum ɓattiɓe ne toɗɗo ɗumen taw koye dow sifa Pastef o saha kala teskonoɗo e makko yimɓe ɓuuri ɓattademo oɗo saha ɓattini ɗumen gam rokkude men kele poste ji kele taw kadi koye landa Pastef Bassirou Kebe eɗen gandi kam wonno directeur général Sénaslem Diwaɗo par hoorejo lendi ko ɓooyani o saha waɗi ɗum adjoint taw kadi koye koolaɗo kuuɓal wonande landa Pastef Amadou Ba mo pinal e ñeñal o jagoɗɗo kañumne woni tambiɗo konngol e ɗin fannuji kala o saha noon holko woni hakkude Sonko e Diomaye jayɗel ɗi e kala saha enen garta e dow oɗona sifa landa wiyete ka wonde landa Amadou Ba nouvelle génération ko ganduɗa yuɓɓini ñalɗi mum ɗum noon ko toon to diwan mo Podor to joom taw kadi tawtorede Cheikh Oumar Anne ɗo wowo guinol kalanda ɓe duumi koye ñalɗi yeyde carte kalanda ko toon noon Cheikh Oumar Diagne suuti konnguli mum o holliti Amadou Ba de ɓe jiyani ɗum ala kalɗo dilli ala ko ɓoosi ɓe dokkiri ɗum noon ɗo e lewru so tawi dillani hollirde koye mabɓe tan wondi jamma e ñalawma o saha kanko ko ƴettowo pellital ƴettude kankone wonde lundo ngarɗuɗo taw kadi ko jaaduɗo e jamanu taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗɗuma garten koye dossier mo 17 debati gorkati nangaɓe toon to Linguére ene ɓeydo layde no feewi ɓe nangaɓe kala ɓe darima to parquet mo Linguére ɓe jangtima 15 dogɓe ne jiile nayo woɗɓe jangtaɓe hen koɓe jeesi men ganda no feewi o biɗeɗo Rame Bousso mo duuɓi 57 ko commerce toon to barkeji goɗɗo ko Malick Ba duuɓi 35 ko réparateur goɗɗo noon wiyete ko Amadou Lamine Dia mo duuɓi 49 o noon liggoto koye CS kono goɗɗo biyeteɗo Kabou Gueye mo duuɓi 53 kañumne ko gardien woni nden kay kisal waɗɓe noon joomen sartaji e woɗɓe kala jangtama e o dossier mo ganduɗa hande o nana ɓeydo layde no feewi to banggue oɗona enquête taw koye dow oɗona sifa keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jaheten ko ha toon to Daara Jolof walla mbiyen jeheten ko ha toon to Daka mo Madina Gounass jamma hanki o sanga minuit 23h minuit ko cum teska toon ma artan men oɗo henna cuuma musidɗo men Amadou Sambalo Daka Madina Gounass hande ne woni e ñalawmum nayoɓijo Amadou Sambalo to lulde Alliyankore Daka Madina Gounass kilométre ji sappo hakkude wuuro teddungo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurama mi samini dendagal bandiraɓe tiraɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe anodinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e Daka mo Medina Gounass altine hanki jamma hedde minuit jamma cuumu wawi wadde ɗon ɗo Daka mo Medina Gounass cuumu o noon fuɗɗiri ko ɗon ɗo Daka tati takkodirno Daka Ndar Daka Richard Toll e Daka Thile Boubacar ko ɗiɗo Dakaji kam keeɓi cumde fodde kam ko tina ko nde ɗum fuɗɗi noon e on saaha bandiraɓe taw ɓe hen ɗani ɓe hen ɗanaki ko ni woni noon bandiraɓe gulli e on saaha noon bandiraɓe kam dogui jaɓani toon woodi ko heeɓe yaltine e bagage o kono ɓuuri hedde kam bagage kam suumi kono kam ala keddiɗo hen ala hen gañiɗo ko ɗon enen sapporte pompier e Daka o eɓe jogui nokkuɓe mawɗo joyyi eɓe carrodiri e nder Daka he pour yaldande kala cuumu waɗi kala nokku ɓurɗo ɓaɗade ɓen gato yaɓande nguen jeygue ni won sapporo ari kañum e auto men mawɗi e mbawi ñippude cuumu taw fodde 20 métres 30 métres taw oto ne woɗɗiti cuumu ngu wadde ɓe jetti tan e on saaha ɓe mbawi noon ñifde jeygue kamɓe sappore e denagal bandiraɓe wonnoɓe sarajon kala alhamdulillah min ha goto gañaka no mbiɗen ni ha goto kadi gañaki hen ha goto fittango heddaki hen kono kam bagage kam boni hen koni woni noon e on jamma noon ɗon e nde ɗum ñippa ha gasi sappore foof wawi rentude jambago ngo nde ɓe egginama ɗon on nokku cumɗo ɓe egginama ɗon kamɓe ɗin Daka tati ɓe nawama banggueji goɗɗi ko noon sappore addi tantaji mawɗi mbaɗɗi fayida sanne ɓe mbawa nama fewne nokku goɗɗo Dakaji ɗi ha peewi ha wayno meeɗano sumde ni ko ni woni cuumu baɗɗo ga e Daka Madina Gounass altine jamma ene wiyata oɗo talata Sar Abdoulaye Sarr bandiraɓe foof gaari ɓe hen gaddi balle mumen ɓe hen kadi gaari mballudeɓe goto ko Allah wawi ɗum mbawi wallede beele nokku o wata no wano ɗum
tagi heɓe no jawɗum tindini wono jamma ɗum waɗi kono Sara Abdoulaye Sarr gila cumu Dakar watti wadde gila 86 ha 2017 ha oɗo sa fodde ko waɗata ko fof ko ñalawma tan waɗatno ko ngol goo cumu Dakar waɗi taw ko jamma ko ngol woni gotti ko teska hen heddire noon beele koko saabi ɗum beele ko jeygue beele ko courant beele hankkadi kam nan ɗon Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo mo Dieynaba Nassa fede weltare TV weltare ɓe fulwanodinma Sara Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi beele neɗɗo yo reen to so tawi chargeur ma watti yaltinde peete jeygue a rentoto no feewi saɗa hodde yimɓe jeygue tekke huuɗo a ɓuurat rentade mbasa wonde neɗɗal sama fou wona yimɓe ne goodi ko yimɓe sama fou mbarisat tan keɓɗa maire noon deeƴa walla togga barraɗe gona e lamminde ne jewta ɗe gueɗe kala joomum yo artiren haqqille muma watta kille kala ɗe ene waɗa ene anda so tawi kala ko kewi a boomat mbooma teni kadi heddoto tan ko jarloɗe jaafoɗe walla muuɗo mum ko deeƴa ɗum oddi kompital men ɗemgal Pulaar gendidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie parquet mo Nouakchott holliti yamiri cogdi ɓe rewɓe ɗiɗo sarɗiyankoɓe ɓen sarɗiyankoɓe nangaɓe o biyeteɗo sarɗiyanke Mariam Cheikh goɗɗo noon ko gammo asnora ɓeɗo ɗiɗo kala nangaɓe bedda e kaso kanko parquet o noon o holliri ɓe dewra ko yidde ɓe dewra ko ustudeɓe ndimagu leydi ndi kame yinnudeɓe sembol leydi ndi e hutoradeɓe ciisam sisago yogay konguɗi yana dammette e nder leydi ndi taw ko ɗin sifaji kala ko wala ɗum ko noon yogay dawriyankoɓe taw ko lundo ha tenti kadi sarɗiyankoɓe lundo kolliti ɗe gueɗe kala koɓe fawa e dow mabɓe ko wodani de joomin ɗaccete ko ɓuuri yawde e yaccade taw koye dow oɗon sifa diɗɗal avocat ji warda woni Maymouna Mittu Ahmed Souleymani ɓe kolliti o parquet kay yaɓɓi kuulala sarɗi ko fate banggue contrôle judiciaire ko ganduɗa hande luurala ene fawa e dow makko hewɓe en kolliti jonnani o sériya mo ganduɗa ala kala ɗo tega e dow hoore makko wona e sarɗi carɗaɗo leydi ndi wona e sifa ɗen gueɗe kala taw koye dow oɗon sifa kala muɗɗuma keddotoɗen koye leydi ndi leydi Mauritanie wonande gendarmerie national toon to ACJUS ɓe teeɓima wonande waɗoɓe trafic ko fate banggue ittude leydi mineral taw ko leydi alɗudi mbaɗay autoji nawa jeeya toon to Dakhla mo Nouadhibou ɗum koye trafic mo rewani lawol mo ganduɗa o trafic ko celaɗo no feewi taw kadi koye dow sifa mo ganduɗa a rewani lawol taw koye sifa mo rewani lawol jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laaɓo yuɓɓini hanke o jonde kaldigal hakkude mum yogay landaji dawrugol ɗi lundo kame laamu tawiteɗe nder leydi ndi kala ɗum noon ko yidde uddide demal oɗo saaha blocage gonɗo hakkude ɗo wowo ko fate banggue guinol kaldigal ko fate landaji dawrugol oɗo saaha noon yiddemo kala ko beele ngal kaldigal ene ɓuura yuɓɓude ko mbiyata dialogue national moɓe gone heɓanade ngam so ɗiggi beele ɓe mbawa joɗorade e mawɗo leydi ndi ko waɗa ɗum ko noon on banggue koko gagui no feewi police mo kiifa yeddi ha mimi leydi yogay layleti rendo hollirde won gorko goto to nanga toon joguinoɗo fandare diftade cukalel ɗum noon ko toon to région de Asaba kolleti ɗin kabaruji kalɗo giwno yo nawte toon ala kalɗo ɗum iwi ala kalɗo ɗum ɓakki haydara suudu sarɗoyeji ndo leydi Mauritanie holliti ɓoyata ma uddide lulɗe mum ɗe lulɗe noon ko ɗo e 30 avril nduɗo hen lewru ndu gonɗen ngam bismade ken tolno e jagorɗe jonde mbaɗe gon joyyi ɗe jagorɗe ma mbaw yettade toon so sarɗiyeji e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ɓe garta e golle mabɓe ɗe ɓe golli caggal ɓeto haalisaji e gollorɗe mabɓe e nder leydi ndi Mauritanie accident musto kam waɗi disnodirteɗo to mairie de la commune Moroso on wasi hen fittande mum o waɗi accident ko hakkude tekana kame Nouakchott 15 kilométre on noon wiyete ko Aminata Bintou Youssouf on debbajo ko disnodirteɗo e mairie mo ganduɗa ko risato mairie mo ganduɗa ko Rosso on noon wasi hen fittan taw koye dow on accéda hoorejo leydi Mauritanie Mohamed
wulde Cheikh Al Qaswani bannoɗe jilum hanki to Dakar laamugo leydi Sénégal wari hanki koye laana ndiwowa ka hinde militaire laana tokose no feewi ƴetti konngol maggo ngol konngol o erima Afrique naaɓe nde ɓattodirta gona tamande wotere mbawana koye mumen kono hanki o arti koye ndiwowa présidentiel ka leydi Sénégal kan artirimo hatta bo wallade diwoje ngal toon si holli ɗum ko jayde leydi Mauritanie taw koye dow oɗon sifa paɗen ko toon to leydi Mali pelle tati des sociétés civiles ɓe kolliti ɓe porti plainte état mo leydi Mali konin koɓe leydi Mali kamɓe wallidi men woni groupe wakñere ɓe ganduɗa enen ballidanno e leydi Mali saga nden fiyande 2022 taw ko fiyande wande toon to Hombori ha fama toon to Moura ganduɗa ken tolno e temedde joyo neɗɗo mbasi pittali men 2022 wonno taw jofa en peɗeli ko armée leydi Mali kamɓe wallidi mum guellena hande hollitama laamu leydi Mali ronkanama yo waɗi hen enquête jaaƴƴo no feewi ɗum jeeyi sababu no ɓe kolliti yeeso cour tribunal africaine ɓe nawi toon ka haala beele ɗum ñaawe ɗi wargoji baɗaɗi e ɗi ɓesguji malinaɓe beele ɗe gueɗe kala ɓuura rewnede lawola jaagoɗɗo jangde mo leydi Mali wahli waktuji jangguirɗe leydi ndi ɗum noon koye duuɗe jangguirɗe ɗe hanti wonande sukaɓe élevaɓe janggoɓe natata e cuuɗi jangguirɗe ɗi ko 7h30 subaka ɓe jaltata ko 12h30 gam teskede ngulekine heewi ha ɓurti beele jomumen gusta sifa ya ngaraji armée leydi Mali holliti waɗi piyande mawɗe certuɗe no feewi on communiqué ko 20 avril hanki état major général armée leydi ndi holliti ɗum o holliti nden fiyande ɓe mbaɗi ɗum koye jeune mo sévaré e nder base goto cuuɗiɗo ɓen joguitiɓe ken tolno 50 kilométre e wuuro ngo ɗum noon ɓe mbaɗi toon fiyande e nder opération moɓe mbaɗi tontunogo biyeɗo kolokani taw koye base cuuɗiɗo goɗɗo ɗinne kadi ɓe nderguiti toon pittali 50 moto woni koɓe bonni toon ɓe tetti toon kaɓirɗe kewɗe no feewi armée Mali holliti kadi e nder région de Sikasso tonne kadi mbaɗi toon mission mabɓe ɓe nderguiti toon ko heewi taw koye jeune noko mbiyeteɗo finkolo noon e nder ladde nde ɓe mbiyata Cibego bogu toon noon ñande sappo e jeenayi kilométre hakkude muɗum e nokku mo mbiyata Cibeke bogu ɓe bonni toon ko heewi kaye motoje kewɗe holliti diwan heere makko kono kene foto wonde sagataɓe nayo taw ko jiyaɓe e ɓen joguitiɓe armée ji ɓenne kadi ɓe mbawi tigui toɓɓidde ɗumen jaydiyanke biyeteɗo Youssoufa Sissoko taƴananoɗo duuɓi ɗiɗi e kaso yiyata Bowal kono kadi ne yoɓa million ko préji franc CFA ɗum ko caggal nde habruno yegay kabruji ɗi gonɗani kanko noon o mittinino ñawore nodditande ñande 13 avril 20 ñalawma hanki o ko nden ñawore nde noddita kono kadi tribunal cour d'appel jaɓani nanimo wonde acciddemo hay so tawi woni koye dow sarɗe o saaha mo heddo toon to kaso gam timminoyde duuɓi makko ɗiɗi taw kadi omo yoɓa million ko préje franc CFA paɗen ko toon to Guinée Conakry naalankoɓe ɗiɗo rewɓe star uji mawɗi hanki darima yeeso tribunal mo Mamfanko ɗum noon to Conakry hoore muɗum ɓe taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso kono ɓe lelotako duuɓi ɗiɗi noon ɓe kotat galleji mabɓe kono kala e mabɓe badɗo erreur haysoko tokoso ma soke duuɓi ɗiɗi yiyata nangue goto mabɓe kala ene yoɓa 50 million taw koye koppreje franc guinéen kamɓe ɗiɗo noon biteɗo Mariam Ba ɓuuri andirede Yama Sega goɗɗo noon ko Mariama Kaba ɓuuri andirede Mayyo ɓe ɗiɗo kay kamno e nder réseau sociaux moni kala yaadimune poɓɓan ɗum e réseau sociaux o wimoni moni kala ƴatti goɗɗo ƴattoje bonde yenni goɗɗo ha goto kala holli goɗɗo wi goɗɗo konnguɗi ɓuuri nafnade nde ɓe daari henke yeeso tribunal goto mabɓe kala ñaagui yafuya holliti nimsi ko jeeyi sababu ƴatti goɗɗo goto kala holliti ko haale goɗɗo mataw ko mette tan fepidi haali ko wela ko ɗum wodani kamɓe ɗiɗi kala hanki ɓe ɗaccitama kono ɓe taƴanama duuɓi ɗiɗi hay sa wi neɗɗo feni tan koye kaso patuɗa o saaha ɓe garti e nder galleji mabɓe Conakry liggotoɓe tayragal liggotoɓe glace
liggotoɓe kala ko fati kuura kolliti caɗele nguuri o saha gona ɗo ɓe kolliti ko kuppiraji kuura tan ɗi gasata e Conakry ɓe erima autorité ji ɗi belɗe gueɗe laɓɓinanaɓe kono ala kala ko gasi hen haydara Côte d'Ivoire tribunal militaire ngal Abidjan ñaawi wande adjudant goto mo gendarmerie duuɓi 5 kaso kanko noon o ñaawira ko filmé demo e vidéo jirliɗo réseaux sociaux toon to Abobo wonande kay omo jagga haalisaji otoji taw koye sifa mbuñaari e suuɗayru kankon mbiyete DLFJL taƴinama duuɓi 5 kaso omo yoɓa amande ken tolno e temedere ujunere ma o lira ɗum e nder kaso kadi o yoɓa oɗon amande keddoɗen ko toon to Côte d'Ivoire Abidjan ñawoore wargoji bannoɗi to Kafolo hanki o ene jokki ha hande ɓen 49 nangganoɗo hen joyo mbiya tan ko yo ñawane kadde gonami kaso woni hen mbiya tan ko yo ɗaccite avocat ji mum kolliti ɓen ko jatigueɓe tan ganda ɓen ko jahanno jofono ɗin peɗeli gun jangu ko katiba masina ha gaɗa ken tolno 14 koñingue wasi hen fittandu muɗum wonno ko 2020 toon to Abidjan taw kadi to Kafolo waɗɗani kerol hedde banggue Burkina Faso kono ñawore nde ene jokki ma en gartoy hen to RDC Congo caggal balɗe ɗiɗi tan nandiral bannugal to Siwis yo jeygue darto dumbaɓe yo ɗaccite yimɓe bellita jaaha jaada e jawɗele mumen piyande ɓutte nanama ɗum ko toon to Nord Kivu toon to Sud Kivu kala ɗe piyande noon waɗi koye wuuro wato wiɗengo Bashikal taw kadi an ganda ken tolno e yimɓe jeegomo mbasi en pittali mumen Burkina Faso jillu hoorejo leydi Burundi on woni kadi hoorejo Union africaine wo holliti Burkina ne ɓosa to banggue faggon ɗum ko caggal nde o yilloyi nokkuji faggude ndi kewɗi e conférence mo wadde hakkude makko e hoorejo leydi ndi woni Ibrahima Traoré o capitaine ɓe kolliti noon fandare makko sa ko yaade koyɗe jamma wande hakkude Union Afrique kame Burkina Faso ganduɗa guila octobre 2022 ngal taƴodiral koko laati gam teskede kuddataji jonɗi e nder leydi Burkina Faso to Afrique du Sud kemi seɓa eɗen gandi ko gendiyanke benenajo Afrique najo mo ganduɗa gullowo jamma ñalawma nangaɗo toon to Afrique du Sud ñawre mum dirtinama ha 29 avril gam tumedemo naddemo nder leydi Afrique du Sud ko alda e yamirore hayso Niger gonɗini kañum tottimo passeport diplomatique ko ɓe dokkuɓemo wonde ndimagu jeeyedemo e nder leydi Niger haɗani kam ñawore makko jogori laatoyade ko 29 ndulel beele ma o nawte toon to Benin walla ala ko toon tan o wawata ñaawede paaɗen ko toon to joolam jaɓeri Donald Trump joofima peɗeli wonande Iran yaɓɓi kuule mawɗe no feewi gila tan ɓe kaldi dattinde jeygue holliti Iran ɗoftaki ɗum hay seeɗa ngal kuulal dattinde jeygue jogol ngal gasde pecce jamma hande beele ma hesitine walla ala ɗon ɗo moni kala gijoto saabu Iran hollitine heeɓi nde haare ɓamtude Amérique kañumne helliti o saha so tawi Iran jaɓani pandali jogaɗe koko jogori derguidde ko derguitanno ko eɗen gandi kaldigal jogongal yuɓɓinede toon to Pakistan Iran holliti ala agenda kaldigal hay seeɗa ɗum tagui délégation umminani ni faade toon to Pakistan kono kadi ɓoyata wonande Donald Trump ma nela délégation mum beele ɗum ma laato walla laatotako koye wonde kala ko woni yeeso daɗani guitte garten koye hakkude Liban kame Israël kaldigal hakkude mabɓe ma jokko ñande 27 ndu lewru hoto koye hamisa paaɗo toon to Washington walla mbiyen toon to New York wi noon ko hoorejo leydi Liban woni Joseph Aoun ko on holliti ɗum to galle danejo to Donald Trump riiwi jagoɗo golle mum o watti rewɓe tato riwaɓe taw kadi koye gouvernement mo Donald Trump o biyeɗo Lori Chavez o woni diwaɗo e golle muɗum taw ko jagoɗo golle musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena